assalamu aleykum wa rahmatullah. Assalamu aleykum. Allo allo. Allo eyyi. Assalamu aleykum wa rahmatullah. En calmini bandiraɓe gonɓe ɗo ɓe fof ɓe mbiyama assalamu aleykum wa rahmatullah. Puɗɗiranmi tan ɗo gelongal gasniri ɗo wi yo Allah rokku en wonde famɓe. Min noon ko paam jettami ɗum alhamdulillah. Min mbiyatmi tan hande ko weltare mawde arde kam ɗo e Gounass hade am woɗɗade min kaala ko fadi e banggal formation mbaɗaɗo ɗo gila ɗeɗo balɗe fof. Formation o jangguinde caktoɓe kabaruji noɓe mbawata ɗum waɗirde tawɓe toñani keɗotoɓe ɓe toñani kadi ɓe mbaɗanta ɗum ɓe. Amen jetta hen formateur ji ɗi tigui machallah. Eɗen jetta hen tigui gonɗo sababu o woni le DG Alhaji Abou Ndiaye. Kono noon en jetta kadi sababu o on woni Alhaji Abou Wolle Ndiaye, Ablaye Wolle Ndiaye jaafoɗon e ko waɗani en ɗo ko nduɗo suudu Daka Média wona Madina Gounass tan jeeyi ɗum ko région de Kolda o fof sen jiiɗi mbiyen kadi Sénégal fof. Min jiiɗi noon jaggen suudu ndu gadden ko waɗa hen ko wona matériel pamɗuɗo, wona matériel kadi mo gandanta hoore maɗa ko matériel sen jiiɗi mbiyan tan ɗiyatan matériel ji ɗi pamotako kono ko matériel de dernière génération wonɗo. Mbawen jaggude suudu ndu ganden ko enen jeeyi teddinen ndu. Haalam woɗɗata so wona mi rutto tan e ko ceerno wino ko ɓame on dañi. Mboɗo sikki on paami konngol ɓame on dañi. ɗum noon fuɗɗi arde nani eɗen daña eɗen naftora so en jii hande so tawi Alhaji Abou Ndiaye ummima noddi journaliste ji gummiɗe ha frontiére Gambie ɓe gari tawtoyede oɗo formation balɗe tati ha balɗe nayyi hanki mboɗo wiyatmo Abou Ndiaye mbimi formation no famɗi. So min keɓanno waɗe balɗe nayyi ha balɗe joyyi par ce que min janggui ɗo ko machallah mamin naftoroye ɗum te mamin gandu kadi à partir de hande mamin gandu nomin mbawi ɗum naworde. ɗum noon jaafoɗon mi junnat ha konngol on ɓittumin min on ɓittam par ce que gelongal so haari ha paari ɗo mbaɗɗon kam ɗo moƴƴani mi weltaki ɗon jaafoɗon ɗon. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Hay goto umpaka hen. Alhaji Mamadou Saydou hokki kam wirdu ko janvier 1964 galle ceerno Bocar Hassane Sy ko addani mi ƴeftude micro ko weltaji ɗiɗi. Premièrement e ɓinguelam miñiraguelam mo mbiya toon DG gorko horndolde mbo añanani mo ganduɗa añanani ɓiɗɗo moƴƴo kono biyeteɗo Alhaji Abou Ndiaye. Alhaji Abou Ndiaye miɗo teski hitande wiyetende 1958 nde Sénégal heɓi indépendant ko 4 avril 1960 kono mbason yejjidde o heɓino indépendant awa ɗum mais ko 58 premier chef de gouvernement Sénégal immi to wiyete Sinthiou Bamambé ina wiye Mamadou Dia yaade emo ganduɗa ministre de l'intérieur muɗum Waly Jojo Ndiaye Souchet Mbaye Alioune Tall rewoye Bakel premier député département de Bakel Abdoulaye Ba e Abdoul Ndiaye Abdoul Demba Djoubayrou on ni somi yiɗi wiya ko isum manam Alhaji Ndiaye de Sèche ko toon rewoy o ari ɗo ceerno Abdoul Aziz ceerno Alhaji Moussa Ba e ceerno Ousmane Bari ɓe taƴanimo ɗo Dakar 58 miɗo andi RTS ñande muɗum
holno min jottiniri kabaruji wona e OR nden holto fil holto Samfil heɓoto ko oto no wiye Landorwer oto wuɓɓirte ko manuel min gimmi ɗo e Madina Gounass min jeeyi Samfil hedde to banque crédit mutuel min mbaɗi transmission Samfil min mbaɗi dande Alhaji Mamadou Saydou en directeur chef national tawi Haalpulaar premiére giɗɗiɗo haalde RTS ko gorko biyeteɗo Hamidou Diaw ina jeeya Matam hade Samba Batuli Thiam arde ala kulli haali onon gelongal mo tawmi ɗo e sehillam miñam giɗam mo ganduɗa hakkude amen ala bawɗo sernude min hono hamme Amadou Ly mo ganduɗa so uccitema na haala information e journal a yiɗa gayna e mo ganduɗa oɗo ko gorko cubballo jontaɗo Abou Diop ɓeɗo hawriɓe ɗo e jaljallo toon jomi ɗo joni Samba Paté Samba Hammadi melda ko Samba Paté Diallo de mi wiyat mono Boubacar Ba wiyata ni tan doga tuuba mi fofto par ce que so tawi a remat guerte ha ndungu silta gostoɗa gawri rem gawri tan pofta aɗa andi e Pulaar wi gana gertogal toɓagal wawi soddegal ko jinoɗogal ƴiwode daraji Alhaji Abdoulaye Wolle Ndiaye miɗen wima Ndiaye jata yalla reene kono noon o juumani mbo ƴefti affaire makko pop o waɗe juuɗe mum ko cukalel ne'ingel par ce que minen miɗen gandi mi wiyata mi waɗani e radio hunde de kono ko mbammi RTS kono satti cuusɗo wadde ɗum Ibrahima Seydou Dianan ɗo accata kam mi fena komin goto suusi le 24 janvier 80 e ɗo lewru korka dariɗo ha maaya ko jewte Alhaji Mamadou Saydou boole pawmi radio Tamba ɗennudu ndu ko kirɗeli makko 29 pawmi tugandema wiitere ha 10 heures ala pop to waɗaka ala ko haalaka te ceerno no setti ɗum omo heeɗimi ɗum tagui miɗo yetta Allah hande e oɗo galle média miɗo yettande Allah hokki en ngal ɗo teddungal minen en Mamadou Alassane Ly en somin gari ɗo nde wonno Abou Ndiaye so tawi o immima ɗo yettima Tamba miɗen gandi so tawi tan wiyama Abou Ndiaye ko ceerno Tidiane ɗum tagui so tawi goto amen no monti subaka tan minen min natti dañde émission koye so Abou Ndiaye ari tan koko jiɗɗa waɗe ko gañƴa woppe ɗum tagui koye galle he min jeeya minen gati cukalon ɗiɗon no pijanno damal galle kon mayi heege ngela wi ngela aɗa jen galle amen tawan nenam defti totta babam ñaama hedda hokka en ñaamen ngela wi ɗum laaɓani sa wure bama na aynoyno walla na remoyno na maya heege so ñaami ha laaɓi feere men boni i ngela wi holko laaɓi ngela wi laaɓi ko jehen nenam defti ñaamen Alhaji Abdoulaye Wolle Ndiaye noon ko nenam defti ñaamen wona nenam defta totta babam ñaama hedda ko ñaamen gongel ngel wiya haalanam nenema e bamma ɓurɗo moƴƴude mbaadi walla mi golluma ko boni sa haalani mi fiima ha maaya o wi mi daɗata piggal mi wima ko woni o somi ali ɓurɗo yonde tan babam fiya kam beele o haali walla o haalani e ala kulli haalin so ñabbuli peccama a yeɗama kaaɗi wata yaw ñande aljuma arti a andata ɗawaka oɗon gandi no mbaddunomi e ceerno Tidiane mi ari tawmi omo jooɗi omo huufi kacitari kanko e Alhaji Ousmane Thiam Alhaji Maysour Baro mbimomi ceerno o winambi mi nani Gounass na wiya Hammadi en Samba en Demba en Yero en ɗe inɗe fo yo cange i ceerno wallam indam change minne o wino mi mbimi de min ko Samba Coumba Ba wiyeten kono miɗo yiɗi janggo maleykaji keɓa no noddirimi o wi kam ɓettu junggo bamum o Abdoulaye ceerno nangue junggam ɓettumi junggo o du'i ƴeftumi élément makko gaddumi ɗum to poste ɗo taw poste o jana paani ɓennumi radio Tamba jottimi mbanmi élément o envoyé chaîne national miɗo yalta secrétaire amen noddimi tottimi enveloppe no immi palais présidentiel chef de l'état ne neldi kam 3 millions e billet makka gartumi mbimi ceerno o winam mbimi an ka winomi sindo ko gila hanki jamma kalannomami mi wiya ko an téléphone président o kona wino min ɓeɓat inde mi heeɓi o wima heeɓ wonde keɓa wonde hayni to gonmi ni Racine Talla na hokkimi billet mbiɗo ya makka ko ɗum woni de min nde chef de l'état Macky Sall na ƴefte service
ceerno Tidiane hewde yimɓe hewde jamanu o wi woppata Samba Coumba Ba caggal nde o jooɗi mbimi makki o winam mbimi amalama koɗa yeɗama guite jeegom gimmiɗe Alaji Mamadou Saydou hucciddema sabu o wino ceerno yettinat diine o to hay goto sikkano hol miijinoɗo Poye Sundiata Paris Amérique Espagne ina waɗe juma e jama hol miijotonoɗo ɗum ciddani nawi ɗum toon o wi Abdoul Aziz ceerno wiyete kono weeli mbaɗe welani mbaɗe tan mbaɗe Ilnu Oumar ceerno malaɗo jeɗaɗo so julni ɗum waktuji tati ko alijanna kuccuɗa kon bandiraɓe tedduɓe gertogal toɓagal sodatagal ko jiinoɗogal ƴiwode daraki so lugotoɗo wudde wi ko law dawata yo taw lugowo ɗum fini Abou Ndiaye woyoma Abou Ndiaye hattema Abou Ndiaye tarema yalla rene kono mi yetti noon kadi ceerno ma ceernam Ibrahima Seydou Dia par ce que Allah addimo o immi lugge o ari Tambacounda min ndendi service mi meeɗa yiide makko ɓerde añan sa yi a heeɓi ko keɓɗa ko a woni ko gonɗa ko a dañi ko dañƴa ko ɓerde ma lamde e anniyama moƴƴo e wasdema wonde haasire e wasdema wonde bonɗo e wasdema wonde bonnowo Abou Ndiaye bonani a bonnani yallah suure yallah rene bandiraɓe gacca noon hakke on jarama ceerno Baro inde ceerno mawɗo ɓe salmina ko reddiɗo ko fof minen noon haala men ɗini serti seeɗa e woɓɓe hen amen ko siila leƴƴi haala ko tubakoya parolier ɗum ko ɓeeɗo ɓe ko parolier en ɓeyɗinat haala ɓorna ɗum mbaɗa no neɗɗo ni waɗa kufino waɗa lone waɗa wutte waɗa paɗe waɗa montor femba bahengel ha sanga ƴetta kufino waɗa sengo ko ɗum waɗi ɓeeɗo mi jaari ɓe minen noon komin tailleur haala min juɓɓinat ɗum min daɓɓiɗina ɗum min laɓɓina ɗum min tinna ɗum taw moni fof no wawi famde so kaftan ñootama anda ɗum ɗo kaftan soko turki ganda ɗum ko turki ɗum ɗo soko bakki ganda ko bakki caggal yettude Allah e julde e nelaɗo Mouhamadou Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mi jaari dental ngal fulɓe mbino ko awano ko fuɗi waɗi barke simi laari ɓeɗo sukaɓe ɗo fuɗɗannima e Abou Ndiaye Alaji Abou Ndiaye ɓe jaafo mi limat woɓɓe e maɓɓe par ce que hande en jii R+2 étage darima étage pawdiri ko duwa uji ceerno ko barke o juuli men ɗi woni noon ɗo rewi so tawi woni on jii Alaji Abdoulaye Wolle Ndiaye wakkilima waɗi ko waɗi ɗo ko komo ndaaru o laari o tawi sukaɓe ɗi bakkili e ko kalfinanko so tawi woni yimɓe bakkilaki yaata te Alaji Abou Ndiaye kanko e sukaɓe makko ɓe ay kamɓe ɓe mbarino goyab ene gandi goyab ko koɗel tokosel ƴakkete ke poƴƴe ɗe fof ɗum nder kamɓe ɗo koɓe nene goto ɓe ngala suka ɓe ngala mawɗo koɓe siwtaɓe ala mbiyoɗo goɗɗo ala mbaɗo goɗɗo ko ɗum weltini par ce que min mbiɗo tawa e formateur maɓɓe sabu radio ko ni wayno wañi defedu so joom galle yani defete so nene galle yani defete ko satti fof ko satti defete radio ni wayno wuuro nayi joom galle so maayi Allah dandu hay so galle fof maayi nayi ɗi gaynoyde radio ko ma wuuro ngal ɗo noon dental selli tambitto radio ko par ce que radio ko dental ngal jeeyi jaafoɗon mi jarna sukaɓe hono Basirou Bal hono Amadou Tidiane Ba hono Amadou Samba Lo hono Kassé hono Bayel en kala mo mi limani ko kanko mi inni par ce que ɓe gimmotono Madina ɗo jaagol beeli gara fi émission ji tawa ƴiwode no waɗi ɓe pokkira ɓe kay ko ɓe tawa ko e nangue hendu toɓo soɓe jottima toon min nanna ɓe nokku taw min ɗaɓɓa e comtiɓe ɓorno ɓe mbaɗa émission ɗum fof ko yidde e yiɗande Madina tinno ɗon jagganoɓe
mbakkilo ɗon toppiro ɗon par ce que ko ɗum woni importance o ko heddi ko fof kono welire rek kono importance ko radio mais miɗo ko pelle ɗon ko Allah tan wodani kono miɗo sikki hatta ko pelle sukaɓe Madina ɗo ɗo ngo radio ɓe mbakkilima te ɓe mbakkilto yara yeeso Alaji Abou Ndiaye noon mbakkilo ɗe du'ano ɗon bo par ce que so tawi woni hoore nde moƴƴi limore goosi moƴƴi ko heddi ko moƴƴi mi fewta e officiel ɓe kono ceerno Ibrahima Seydou Dia min mi wiyamo ceerno min gollidi ma won haqqe duuɓi 40 ko minen golluno Sodefitex min golli ɓamtare radio ji ɗi Sodefitex darɗi fof ko min Ibrahima Seydou Dia min ko kanko hollinmi haalimi helmere Pulaar hande ɗo mi wiyani miɗo tawa e ɓurɓe wawde gollirde Pulaar kono miɗo tawa e golliroɓe Pulaar ko tiiɗi ko kelɗi hamme li miɗo salmina ɗum minen gonno RTS ko teddugal rek e Alaji Samba Coumba Ba miɗo salminama kono ko gouverneur o haalno ko mi haalta ɗum ɗo miɗo salmina on goto Omar Diop mi yejjittama Omar Diop somi waɗi journal français o wiya mi mbaalo a haali kono ina heddi mi nanani mbi mboye min ara Pulaar nane c'est à dire Pulaar wotano en Pulaar ko ɗemgal ɓurgal e ɗemɓe ɗe fof e Afrique wonan min Kul donc Pulaar ko radio ɗi tawa e ko wurnata Pulaar e ko tabintinta Pulaar janggen ɗo diine men janggen ɗo gaynaka men janggen ɗo aada men janggen ɗo pinal men janggen ɗo jam men donc jagge e radio Daka FM jagge e Daka Alaji Abdoulaye Wolle du'ano ɗemmo enen fof par ce que ko waɗi ɗo ko timtolgal enen fof en jii koye meɗen kala gonɗo e radio e nder région kala gonɗo e nder radio Leɓo Pulaar a yii hoore maɗo Daka Média ɗum noon haala ka heewi juuti jaafa noon kam mi salmina mawɗamo Alaji Ousmane Bari so wiyama Dakar tan ko ɗiyattude mijotomi min tampini o mawɗo SM communication Allah jarama on jarama jaafa toon yo Allah moƴƴinɗen e radio ngo yo Allah tabiti ɗum noon bandiraɓe assalamu aleykum wa rahmatullah en calmini bandiraɓe foof no Séga Pam wiiri naane ni noon ko gonga maintenant mbaɗonno liste o kono waɗi erreur noon minen cofon kon kay poti adade haalde mais ni joni kaalo fof moloto e Allah déjà par ce que anda ko kalta vraiment par ce que ɗum woni gonga noon par ce que aussi ko haala ɗo ko a so ɓurnani ɓernde bio ena darano leñol ngol mi anda ko ɓurnata ɓernde ma sincèrement par ce que gila hanki wonko teskimi ɗo woni formation Allah ne seeɗi kala ko janggunoɗa so tawi aɗa jogui fulla e fayida ma hull par ce que ɗum ɗo wona cakan par ce que Amadou Hamme Amadou Ly Ousmane Makali formation mo mbaɗi o keɗoɗa ɗum ma andu ndeke radio wona cakande ko yimɓe jagguiri communication ko gummiɗo fof fode micro no haala mbaɗo fof yo ƴewto hoore mum bandiraɓe ɗum noon vraiment en calmini leñol ngol fof en calmini ko rendi ɗo ko fof hande sinno ko armée wonno soldat de première classe ha général kawri ɗo onon fof oɗon gandi so leñol ngol memama walla probléme waɗi mon ji goto fof waɗa vidéo kono hande so probléme waɗi no vidéo ji fof gummorto ko Médina Gounass par ce que yimɓe fof ko ɗo kawri ɗum noon waɗi ɗum réussir ko Elhadji Abou Ndiaye tubakoɓe mbi il ne faut pas refuser d'entrer dans l'histoire histoire so darima woto salo nadde ɗum waɗi hen saahaji mbiyeɗa armi wonma parrain aɗa wiya ala jarani ɗum no jari de ceerno hay Allah ne yiɗi mantede bandiraɓe woppunden koye men donc Elhadji Abou Ndiaye ko dañɗa ko weɓani ko keɗal par ce que hande garɗo ɗo fof Allah jarama o jarama kono mention spéciale e ummiɓe Dakar on gandi pourquoi par ce que hande gonɗen koye saaha musɗo galleji nana kuɓɓe auto ji nana kuɓɓe won yimɓe mbarama hen donc bawɗo woppude ɓiyum woppa famille mum woppa yummum woppa business aji mum ara ha ɗo jawdi aduna waalu addi ɗo yimɓe ko sibi Allah addi ɗo yimɓe ko yidde donc laaɓi kam vraiment wonɓe ganduɗa wonko Pulaar jarani ɗumen par ce que ɗum ɗo kalis wawa ɗum ɗo yidde neɗɗo ni tan wawa ɗum ko engagement waɗata ɗum gueɗogal ummo ha Mauritanie ara ceerno ɗum ɗo wona cakan ɗum noon vraiment Elhadji Allah jarama a jarama min beltima no fewi rendini men ɗo ko radio
radio Dakar dañama hande en jii wonko fulɓe puɗɗi dañde en dañi téléji en dañi radio ji hande pour min eɗen poti dañde 50 radio 50 télé ni sabu hande no foti téléji ngon ɗo woni hen ko ɗemde goɗɗe donc enen so Allah rokki men fartange Dakar dañi signal walla dañi télé yimɓe ngara ha ɗo en ñagoto Allah goɗɗi jibine donc en jetti hen Ablaye Wolle Ndiaye sabu hande sinno ko médecin ji guembitano ɗo ma wi ala wona noon sinno ko remoɓe garno ɗo ma wi ala heddima mais ko jandiyankoɓe gari ɗo ko journaliste uji ko animateur uji ko yimɓe ɓe ganduɗa darani ko leñol ngol pourquoi parce que ko média donc on média noon mbawɗo arde darno ɗum foof on wiyete ko jarama par ce que vraiment omo wawno ƴettude kalis makko o waɗa ɗum galleji o wawno ƴettude kalis makko o waɗa ɗum e business aji goɗɗi enen fof eɗen gandi radio hewani revenu radio hewani kalis donc bawɗo wadde investir e média ɗum ko engagement waɗat ɗum donc en jetti Médina Gounass dañɗo oɗo cadeau mo ganduɗa wona hunde welde heewi télé mawɗo mo nan toon radio mawɗo mo nan toon koko luwiɗo woni ɗo donc ko chance dañde ɗum ɗo taw ko onon jeeyani koye mon donc ɗum jaggue ɗum juuɗe sappo mbiɗa heewi wiide radio ji ɗi hande hayso tawi en ngala sponsor mais diwanuji ɗi gonɗen ɗi galle fof so yaltini 500 francs par mois ɗum ma yob courant ma yob ndiyam ma won motivé journaliste uji ɗi ay journaliste uji jiiton ɗi koɗani hay nokku kala gonɗo banggue goto yoɓaka balɗiɗi balɗani so ɓooyi woppat yaaha banggue goto donc il faut que mbaɗon maintenir journaliste uji ɗi ko waɗat ɗumen maintenir ko sen ngala sponsor gonen sponsor uji koye men ɗum noon vraiment ko salminde mon e juurade mon e hollide vraiment weltare amen arde ɗo e tawde ɗo Médina Gounass min mi meeɗa arde ɗo hande peut être dañmi chance wadde découvrir wuuro ngo ɗum noon mi yetti aussi Alhaji Labbel Wagne no honorable wiri ni vraiment minen gardi ha ɗo Talla Amadou Tidiani ko neɗɗo moƴƴo en calmini wonɓe ɗo ɓe foof sen limti tan en juumat saabu hande ko wiyete ko enen fof ndendi combat o goto fof peut être wonko jogino walla goto fof wonɗo wonno walla goto fof wonko janggi mbaɗono Ibrahima Keɓe fof arde e radio ko par défaut donc mais ko engagement tan woppatma e radio sinno ko kalis kewɗo jiiloɗa hen aɗa jogui goɗɗum ko mbaɗɗa mais à un certain moment ko Cheikh Anta Diop wino ko e deftere makko wiyetede Nation Agriculture o wi holko woni intellectuel goto fof wonno firtiri intellectuel o wi min jaggumi tan intellectuel woni joguiɗo gandal walla joguiɗo jawdi ari nafti leñol mum ɗum noon wonɓe ɗo ɓe fof jaggen ko intellectuel uji. Salamu aleykum wa rahmatullah. horejo saabu gantu tawa ko ɗo Amadou Baro Ba terɗe yilirde nde ina ɗo tawe mo ganduɗa ko kalifinaɗo cati fedde nde Aboubacry Ba kamɓe halfinaɓe kumpital e mo ganduɗa ko joguiɗo jubbuɗi Daouda Camara en kamɓe kala ɓen ɗo dokaten konngol e yimɓe nden ɗon fedde ko Aboubacry Ba ko kanko halfina kala ko faati e cati fedde nden ɗon wiyetede CIJP o haala inde mum kono kadi haala e dennagal inde jaydiyankoɓe fulɓe taweteɓe ɗo haali eɓe keɓani yettade. en puɗɗorima e inde Gueno Badjo bawɗo baɗowo mo disnata ko en juuli e Mouhammadou cuuɗaɗo o nangue e lewru fof e koode ndenti ñimmi annore mum donki hettade en juurima ceerno men khalifa men ceerno Ahmad Tidiane ɗum Cheikh Mouhamadou Siraj Dine en juurima dendagal Isou Madina e kuuɓal bandiraɓe oɗo ñalawma ma o duuma eko juuti e dartol jandiyankoɓe e gendiyankoɓe fulɓe nde tawno ko waɗi ko meeɗa wadde te eɗen jotti battugol mum weeɓata nane emin kalda e ceerno hamme wonto min kawruno Fanay kamɓe en e gerongal en e gendiyankoɓe hewɓe e on saaha min cikkino ko way noon weeɓata kono oɗo ñalawma finni on ñalawma ɗum noon ko yettere Allah ko dakanmi mawɗo minen ardi ɗo e Médina Gounass ngoɗo wuro ngo min basorto ngoɗo wuro ngo min parnorto saabu gueɗe ɗiɗi ko adi fof komin ɓiɓɓe julɓe tongiɓe e Tijaniya kono komin ɓiɓɓe fulɓe farnortoɓe Pulaar amen nde tawno min dañani ko ɓuri ɗum kono komin gandi ɗen gueɗe ɗiɗi ko ɗen ñaƴirte e ngoɗo wuro diine ɗum noon en jetti ceerno men gonɗi on binoɗo ɓiɓɓe Fuuta Pere Darjon
oɗo darde hande deelima e Madina Gounass yo Allah jokku moƴƴere bandiraɓe mbiyeteɓe ko Aboubacry Ba ko RFM gonni Touba Mbacké ko intergal e fedde CIJP woni convergence internationale des journalistes pulaar fedde rentinde jaadiyankoɓe fulɓe yettere Allah yurmede Allah waɗi tijanani en ina miijotono nden ɗon fedde hande noon Allah wayi ɗum woodi tawi ina duysa nde gayi mawɗi jannguɓe ha jeehi sesti keeɓi seeɗan faagol mumen kono costani ko heewi jangi sesti kono costi woni ceerno Hammi Amadou Ly haalino taw wona Madina gonmi wiye Catemba Kelle kono ɗo sadetake Kelle jettanen mo Allah nde tawno nde o jangi kanko e Ousmane Makali ɓe keeɓi seeɗan faabuji maɓɓe ɓeɓe gondunoɓe ɓeɓe janguinnoɓe hewɓe hen to ɓiɓɓe leñol ngol kono noon ɓe pañi ɓe costi ɓe mbatti ɓamtoyde ɗemɗe e pine goɗɗe kamɓe noon jaraniɓe seeɗa keɓateɗo e ɗemgal ngal e golle ɗe ɓe goni ɗe ɓe mbi ɗum ɗon ina ɓurani amen tan heddade e ɗemgal amen e pinal amen ko ɗum waɗi guila ni ko adi CIJP mawɗo Abou Gaye en oɓe gonno e pelle joguiɓe kiram nde tawnoɓe gandi aduna so tawi leñol ɓurima to banggue caktilɗo ko wiyete média ngol leñol daɗima ɓe jii noon leñol ngol fuɗɗima rangande ɗen ɗon daawe Allah waɗi pelle baɗena godal en lewlewal groupe en mbatti wadde hebloji taw ko e yallitare ɗum noon ko ngam heblude sukaɓeɓe ɓe ganduɗa hoore ma hande o kamɓe foof ɓe gaari ɓe naati e jangiyankagal ha Allah addi nde ɗo fedde wiyetede CIJP yettere Allah gaddiɗo o ko Amadou Baro Ba ko ɗo e Madina Jeeya hande omo jogui gantu ɗum waɗi o arani garten lomtade o enen e sete baɗɗo fayida nden fedde noon bandiraɓe no mbiruɗen ni darde mayre ko rentinde jaadiyankoɓe kono wonaɓe Sénégal tan sabu ina waɗi jaadiyankoɓe leyɗele goɗɗe jeeyaɓe e CIJP dede 60 taɓal mayre ko adi ko wadde feere fedde nde hettine hande fedde nde hettinama e nder e laamu Sénégal pelle jaadiyankoɓe kettinaɓe CIJP ko hen jeeya kono nden fedde bandiraɓe loowi dogue nde heddi karale tati haralde adanɗe hebla koto bakke jallude haralde immerde hebla to Ranérou haralde tataɓere nde woni Madina Gounass kono noon ina jogui commune teski guila ɗeɗo golle lobbe labaɗe puɗɗi e min teski jungo Madina Gounass yaltani e ɗeɗo golle CIJP waɗata guila noon e bokke jalluɓe ha e Ranérou e ballal musidɗo men guiɗo men sehil men tergal kimmugal e kisal fedde CIJP woni El Hadji Abou Ndiaye eɗen duwonoma yo Allah sellin sembina en beltima eko Allah rokkima ko kono on ɗon wune so tawi heɓama ceerno Abdoul Aziz ceerno wallahi ko golli ko majjani eɗen gandi omo jeeya e tutiɓe El Hadji Abou Ndiaye ha naati e ngal ɗo gollal dimal wadde jencuɗi ɗi ko e makko ummi dow woni tergal Allah waɗi o jokkodire El Hadji Abdoulaye Wale Ndiaye ko mawɗo men tokor men Abou Diop haali hen ko enen fof en nani golle makko eɗen donoma kankone cellal ba Allah ɓeyda bawal nde tawno so tawi wonino dañɓe ko waɗini tan hande watano en ketti yeeso kono ena gasa ɓeɗo jaydiyankoɓe arɓe ɗo so caktiɗe ɗo golle ma dañ ñimbuɓe saabu leñol men ene heewi hayso tan neɗɗo waɗana banda rokki ngaari tan ma goɗɗo noddu rokka ngaari ko en ñamboɓe
wadde ɗeɗo golle onon jaaniyankoɓe yoɗe ɓangu yoɗe tine yoɗe paami e CIJP jilluji mum walla heɓoji mum bokke jalluɓe e raneeru Alaji Ablaye Walla Ndiaye waɗi heen golle paydin kono fedde nde ki ono CIJP fandare mum ko wannode cate e nder leydi Sénégal catal banggue rewo to Matam catal banggue rewo taw ko département de Podor en Dagana en e Saint-Louis en e catal hakkude leydi e catal banggue funnague worko Allah waɗi noon oɗon gandi jaaniyankoɓe yoga e maɓɓe gona alluɓe saaha wadde ɓe wona golle ina tiiɗa kono noon e ballal Alaji Abou Ndiaye o wi nden lulde nde jinnoɗen wadde hawri e golle ina joopiɗo woni darnuɗo haalirde e ayawo ina uddite wadde kala ko fonno waɗede ma mawɗo Abdoulaye Walla Ndiaye ƴettu ɗum waɗa ɗum wallodira e mum kala jaandiyanke garɗo ɗo ma heble ɗum woni heccenki e hanki ɓeɗo haralleɗe ɓe limtuɗen ɓe pacciren yimɓeɓe ɓe pammini yimɓeɓe kufo hen yewtere e jaandiyanke cattowo hen goto hen fof ko laama ɗo foti fawde koyɗe mum laaɓi hakkille mum gollal ngal ko ni foti lelorade tawa attoñani kono ko ɓuri men welde e nde ɗo lunde waɗande ɗo ko gollal lobbal e yiyande yumtude nde ceerno Hamme fuɗɗiri golle ɗe sabu eɗen gandi hoko Madina Gounass ko diine tan yeɓateɗo sabu ko ɗum sosi wuro ngo o fuɗɗiri ko aya Qur'ana ko loo wonde so tawi wonde kabaru ari ina ummore faasiɗi jeehe laɓɓitinon on kabaru ko adi oɗon tottan woton gonde yimɓe nimsoɓe gardon caɗele e ranno ngo ɗum waɗi saaha saaha fof e nder heɓlo ngo wonko ina haale min mbiyata ko fata bayyunu hankkadi ɗum mahima e hakkillaji men kala kabaru garɗo hankkadi fata bayyunu jeehe kumpitoyɗe ɗum noon ceerno Hamme Allah jarama e ngol konngol ɓarorgol ƴañurgol diiniyankewol lobbol CIJP de weltima eɗen jetta noon sabu ɗi mbirɗen ni Alaji Abou Ndiaye Abdoulaye Walla Ndiaye eɗen mbiya haɗani ɗo won hebloji goɗɗi poɗɗi waɗede so en ummima ɗo paaɗen ko nokku ina wiye Njum toon e cate ma mbaɗ toon hebloji ma mbaɗ ɗon en jetti en ñaaguima kadi catal cosagal ngal ɗo sabu eɗen gandi en ƴetti en cuusi catal en kalpini ɗum mawɓe waɗena mawɗo Ibrahima Seydou Dia ko noonne omo ganduɗa hoore ma kanko woni mawɗo Abdoulaye Mbaalo en e heddiɓe ɓe ɗum noon ngal ɗon catal eɗen jorti ko kangal ɓurata ni dolnori e dendagal cate cosaɗe ɗe ɗum noon bandiraɓe on jettama on jarama teddi weeli yurmi faɗɗi yo Allah yo moƴƴen Allah jarama on jarama jaam e kisal duumigal yo ɗum e tawɗe men wassalamu aleykum wa rahmatullah timmuɗo taw ina woni hen ceerno Siraji Ba mo baba Seydou Hammad nonne ceerno Habibou ceerno Yar Alpha omon ɗo tawa nonne ceerno Ibrahima Thiam omon ɗo tawa kamɓe goni seerenɓe men e nonne kadi ne tawa e délégation he Alpha Issa Gatalle Seydou Talla e Mouhamadoul Makiyu Dia kamɓe goni vice président uji fedde nde sabu président o saaha koye ɗanngal o woni nonne kadi Salif Diallo trésorier fedde nde nonne kadi Cherif Mamoudou Makati Ba koye membre du CA woni conseil d' administration woni goomu yiilirde fedde kawtal golle Madina Gounass o jeeya nonne kadi Baba Abdoulaye Pounuel Ba e Demba Ba kamɓene aussi eɓen ɗo tawa eɓe jeeya e représentant ji men e diaspora par ce que nde tawno kawtal golle kala nokku e aduna he no jogui toon représentant no jogui toon catal kala nokku e leega e leede Madina Gounass no jogui toon représentant nonne kadi pelle ɗe e fittiram golle kono nde ko fedde nde ganduɗa no rendini ɓesgu Madina Gounass foof kono nde kay daw ko hani nde ɗon fedde ara hande ƴetta konngol e inde ɓesgu Madina Gounass foof hollira weltare mum e oɗo ñalawma e oɗo joyau
oɗo bijou mo ganduɗa vraiment ko o weltare no fewi no fewi no fewi oɗon ñalawma ko ñalawma weltare ko ñalawma teddugal ko ñalawma ɓamtare ko ñalawma diine sabu ɗum ɗo ko anniya ceerno himme ceerno e duwa mum jaaɓaɗo eɗen gandi ceerno guiɗe law o soodi no magnétophone o soodi bandaji o totti wonɓe sara makko hoolaɓe makko nde nanguitto beele génération garo janggo wawa naftorade ko haalata ɗon ko ndeke so Allah addani en radio Allah addani en télé ha nokku muɗum fof heɓama matériel muɗum fof heɓama ko yettere Allah ndeke en gandi ko yettere Allah no fewi sabu ko lawol mangol wonande diine o sabu hande o yimɓeɓe fof hande no kumpiti ko kewani no kumpiti ko yahata e dow mum ko dental ngal yahata e dow mum ko yimɓe fof no kumpiti ko dental ngal woni e dow mum ko yimɓe fof no kumpiti ha ɓuuri ko kumpitno ɗum hanki hande goto fof no humpito kala ko kewani dental ngal ɗo wawi wonde fof tawa tampani hen ɗum noon addi ɗum ko ɗeɗo golle e ndeɗo darde yo Allah yo moƴƴere Alhaji Abdoulaye Wolle Ndiaye gonɗo sababu ɗeɗo golle yo Allah yobmo moƴƴere ɓuubna ɓernde makko aduna e lahara yo Allah sembina o juutna gurdam makko en so en ngari e ko Alhaji Abdoulaye Wolle Ndiaye gollani ceerno gollani dental ngal e wuro ngo ina jeeya hen maade jamaji e jumaji e wertude e senkude ɗumen asde mini forage uji e kala jama mo mahi ko nonne kadi e nder leɗɗe ɗe dokkal ambulance uji médicalisé faade e centre de santé Médina Gounass e poste santé Médina Gounass mahande jangguinoɓe alqur'ana nokkuji ɗo ina janga o wallitiɓe e gorka mumen balle faade e miskineɓe ko action sociale e ko nandi hen ɗum ɗo fof e timmude ɗum ɗo fof e mawnude ko anniyani wuro ngo ko o foɗani ma mbiya no ɓuuri mawnude e ko heɓa ko ina jeeya e ko foɗani wuro ngo ko ina jeeya hen maade suudu safrirdu e nder Médina Gounass hôpital mo niveau 3 ɗum ko anniya makko ko noonne kadi dañande wuro ngo ngesa 2000 hectares pour ha ɓesgu Médina Gounass daña to golli nonne kadi maagol galle kawtal golle Médina Gounass ɗo wuro ngo fof rentata ngam yewtidde e fewtidde goƴaji Médina Gounass to diine e to ɓamtare fof maagol poste de santé to Missira Uba goto e grossiraji ɗi en mbawa gaynude taw en jettani représentant fondation Thierno Wolle Ndiaye e nder Médina Gounass jiɗɗen wiide ko Elhaji Abou Ndiaye joɗaniɗo fondation Thierno Wolle Ndiaye ɗo e Médina Gounass eɗen jettamo no fewi saabu kadantagal makko saabu darde makko saabu nundal makko saabu udditare makko e kala neɗɗo kono donc eɗen duwanomo yo Allah juutnu gurdam makko wala ɓuubna ɓerde makko humta haajuji ɗi fof yettina anniyaji ɗi fof eyyi kono donc ha joni kadi eɗen siftina konko Elhaji Abdou Ndiaye omo jeeya e sosɓe fedde kawtal golle fedde nde ganduɗa nde rendi ni ɓesgu Médina Gounass fof guila e ɗanniɓe ha e jooɗiɓe eyyi kalanno ɗo ko musidɗo moon Amadou Tidiane Seck secrétaire général fedde kawtal golle Médina Gounass on jarama nangi e balal makko ɓamtimo ko ɗum waɗi hande kadi goto e ɓesgu makko ene tawa ɗo hono ceerno men ceerno Baramo ceerno Abdou Aziz ceerno Alhaji Abou Ndiaye ar ɗo tottamo seeɗan faago ngu saabu ruttude teddungal ceerno Abdou Aziz ceerno darde makko nde o daranino en ɗo e wuuro meɗen Médina Gounass kadi dara nde o darani kumpital Médina Gounass kumpiti ndaw ko min gal ɗum nde humpani min jaaji hakkude ma e Abdoul Aziz ceerno humpani min
udditgol radio Daka FM o wonno koye ɗanngal l'islam kala ɗo woni ko l'islam e yewtoɗo ceerno radiyallahu taala kono omo anndi darni ɗum ɗo omo anndi hakke ɓeeɗo sukaaɓe omo anndi kadi tampere maɓɓe jaranomo woppude fof o arta o ari ɗo nde o ari nde ko woni kadi ko yooɗi nde o arata jonde nde o nangi e junngo ɓesngu ceerno hamme baba talla radiyallahu taala anu o wi ar jehen jonde udditgol radio Daka FM o nangi e junngo ɓesgu seydi alaji ali thiam radiyallahu taala anu o wi ɗum ngare jehen e udditgol radio Daka FM o nangi e junngo ɓesngu ceerno ahmadou bar radiyallahu taala anu o wi ɗum ngare jehen udditgol radio Daka FM o yanti hen hoore makko o lomti ceerno o woni ɓi alaji mouhamadou saydou ba o rendiri ɓe fof o jooddima jonde nde ha golle ɗe gasi wadde so tawi ko sidema haali ko hande ko gonga somi suufi mi wawi mi waɗi ha ɗum ɗo darima e Madina Gounass koye ballal makko min kanko wi kam tuggude e oɗo ñalawma hande Abou kala ko namdeɗa e alhaji mouhamadou saydou ba haal ko min yamirma kala ko namdeɗa e Madina Gounass haal ko min yamirma kala ko namdeɗa e ceerno alhaji Amadou Tidiane Ba haal ko min yamirma soko e radio soko e télé soko e jayde bindol soko e conférence e kala to wawi wonde ko ɗum addi ɗum ɗo hande yo Allah yoɓ moƴƴere to woni to yo Allah yoɓmo moƴƴere to woni to ceerno Baro noon dartima e darde makko e on ɗon fannu ala komin meeɗi wadde ɗo e galle Daka Média so wona tawi omo tawtora gila e putfuɗe ha yetti e ñallude hande nde hen saaha mbimomi gotol ceerno min jinmi so tawi mi dañi haaju mi aratoma to o wi ala oɗo galle e anni e ceerno e duwa mum e yamirode ceerno Blaise ceerno ala ko so dañi haaju min ngara sabu ceerno Abdoul so dañino e ma haaju tawiyanma ko Daka FM minenne kadi min ngarat min tawma ɗo ngal teddugal ceerno yo Allah yoɓ moƴƴere ɗo omo joguino voyage ɗeɗo balɗe fodde balɗe sappo on fonno ɗannade e haaju makko e haaju dental ngal ñande o heeɓi lettere nde min kawli jama o wi ko hande keɓmi lettere o ɗum ɗo ene waɗe o wawa wadde cagalam mi waɗi annide ngal ɗanngal ha ñalawma oɗo ɓenna ceerno min jejjitantama ɗum neɗɗo noon ko teddugal tan neɗɗo ñametaki yaretaki teddinte tan sa nel teddinima sa mawnidima o mawnima sa yiɗimo yiɗima minen noon komin ɓesngu dental ngal komin jibinaɓe e dental ngal arɓe kadi gollande dental ngal so wonano minen wona woɓɓe ɓen so gari holno mbayatno minen Allah darri ɗo oɗo galle o wona galle hay goto o wona galle doneteɗo oɗo galle wona kaw Ablaye Wolle Ndiaye wona ɓesgu mum ronata oɗo galle oɗo galle eko waɗa e mum ko wona alaji Abou Ndiaye wona ɓesgu mum oɗo galle ko Madina Gounass darnana ɗum kala jagguɗo hen kala dariɗo waɗi ha o woni yo andu gueɗal mum nanɗo hande ko minen goni ɗo amin moƴƴini somin bonni woɓɓe garat lomto somiɗa yaaha mi nawtaɗo hay batte goppoɗo kala ko wonno so Madina Gounass min gaddani Madina Gounass galle o nani galle moon ko wonno ko min mbaɗi min darima Madina Gounass ala humpitoɓe min dari hemin keeɓi Madina Gounass ala radio min dari ha heeɓi Madina Gounass ala télé min dari ha heeɓi Madina Gounass ala galle jaymirɗo min dari hamin keeɓi mission amen complet ceerno yo Allah yoɓon moƴƴere mbiyanamin callude ceerno yo Allah yoɓo moƴƴere o walli min ko walluno min ko e mission mo tottinomin o min jettini ɗum hande yo Allah yoɓo moƴƴere ceerno lomtanɗami mo hay soko seeɗa min nana konngol alhamdulillahi rabbil alamin Daka Média kam ko yettude Allah tan kala ko mbawɗen wadde ko yettandeɓe Allah tan kala ko neɗɗo wi eno haala to banggue mantude walla to banggue haalde moƴƴere fof ko fonno haalede hen fof haalama ko heddi ko yettude Allah tan si en ƴeewi hay oɗo banda ceerno paweteɗo ñande fof wona tan ni saabu en ngala ko ɓuurimo hay o tan paweteɗo subaka fof o tan eno jari ko waɗa ɗo jiida e goɗɗum ha heewi nan ɗon
sey Daka Média ko duɗal enen fof eɗen nganndi ɗum jannguɓe ene ciftora heen ɓe jannganoɓe kadi ene jannga heen e banggueji fof to banggue diine e to banggue gueɗe aduna fof sey ƴeewi mawɓe men hannde wonɓe e cuuɗi ɓe ngannduɗa hunde mum en fof ko ɗon woni hannde sinno wonano Daka Média holno ɓe mbaddanno e mette holno ɓe mbaddanno e miijoji enen fof eɗen nganndi holno Daka Média yewtiriɓe e holno ittiraniɓe kumpa e holno wallirene e maɓɓe ko heddi ko eɗen duwano wonɓe sababu ha nde ɗo nafoore wawi darade mbawɗen naftorade ɗum kono équipe Daka Média fof e kuuɓal e gardagol Alaji Abou Ndiaye yo Allah yoɓɓe moƴƴere yo Allah rokkuɓe timminde fandare nde o suura perguetti Alaji Ablaye Wolle dariɗo kadi ha ɗum ɗo heeɓa o eɗen gandi o heeɓi moƴƴere fof o heeɓi ñagotoɗen Allah ko yo Allah rokkumo fandinde yo Allah rufu barke o e ɓesgu makko e leñol makko rokka mo juutde balɗe e battane moƴƴe ha wawa jokkidde projet ji keddiɗi e ko heddi ko haali e hakkude makko e jinnaɗo o Ceerno Abdoul Aziz ɗum ɗon ko haali ko tan en woni seeɗa ala ko mbawɗen fawtude hen enen fof ke dow men waɗi eɗen gandi miijo ngo kono noon ko golletno ko fof caggal Allah e nelaɗo mum ko ceerno gollanteno yo Allah junnu yo ɓooy dusde en o monɗo ha joni ke yamirore makko tan e tindinore makko keddinɗen wonnoɓe hen addinoɓe en ɓe ko hen gonno heddiɓe kadi ko hen keddi ɗum noon enen fof yo Allah rokku en e rewde e pelle mabɓe e wawde mentinde on jarama yaafo ɗon ete boroje on foroɓe andi hen tawi kadi ko yiɗumade Daka Média fewde mabɓe jarama joni on Souleymane golle ɓeeri ni hankkadi min gaari e ruuɓi golle ɗe ko adi eɗen kulmita oɗo galle e dokkat konngol ceerno Yiɗumar Sow goto e gollotoɓe ɗo o ƴetta konngol e yimɓe dennangal golloɓe ɗo gam yittude arɓe tawfeede ñalawma ko ɗumtani ɗum astaghfirullah al-azim rabbi wa atubu ilayhi alhamdu wa shukru lillahi al-ahad allahumma salli ala muhammad abdurrahim sallallahu alayhi wa sallam en jetti Allah subhanahu wa ta'ala en juuli en laaɗo Allah muhammadin sallallahu alayhi wa sallam kanko e ɓesgu makko ngu e mbaɗi taraddi e sahabaɓe makko yo Allah ɓeydu weloyaji muɗum e maɓɓe yo Allah ɓeydu weloyaji mum e barkeji mum e yurmede mum e dokkal mum e ceerno men cheikhana Ahmad Tidiani radiyallahu ta'ala anhu yo Allah ɓeydu weloyaji mum e yurmede mum e dokkal mum e ceerno men Seydi El Hadji Mouhammad ibn Saïd radiyallahu ta'ala anhu wondude e seernaɓe makko yo Allah waɗanɓe noon nde ɗo jonde walla oɗo batu ngal ɗo moɓodiral ko moɓodiral nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam ko ɗum rendini en ɗo sabu sikki ala so tawi Allah addano en ɗo waɗi en ɗo waɗani en ko waɗani en ko ene gasa taw ɗum ɗo wawa heɓade kala noon ko Allah watta ene jogui mo waɗirta walla kala ko Allah watta ene jogui ɓe waɗirta gonal men ɗo Allah rewi ɗum koye Seydi El Hadji Mouhammad ibn Saïd radiyallahu ta'ala anhu jinnaɓe men e mawɓe men gacci ko joguino foof gabbimo ne waɗi sababu noon kala julɗo aɗa ɓorni wutte e wutteji nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam kono kanko e zamanu makko tawa dolokkaji nelaɗo Allah ɗi o ɓoori ɗi ɗiɗi keewi ha woni kala joguiɗo haaju e nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam ɗeɓata wawde wurde ga makko ma woppi ko joguino araɓe kodda walla heddo to heddi to ɓe gondira e ruhuji mabɓe nde wonno ko ɗum ɓuuri sembude alhamdulillahi rabbil alamin dendagal fandade ceerno dendagal anniyaji ceerno so tawi kanƴi fof ɗi timmani ko ɓuuri hen hewde timmi ene jeeno e fandade ceerno e anniye ceerno gendiyankagal ngal nde artata e lawol diine sabu ko adi ceerno ko heewi e gendiyankoɓe sa rokkinoɓe dolokkaji so tawi gendiyankagal ko ngal dolokke ngal wonno walla wiyoɓe bakki noon ɓurta yawde famirde ko bakki mo ala no cakkal ko dolokke mo ala cakkal aɗa yiya becce jomum
o ƴeewali dolake o cakkal ngal woni diine o e ngendiyankagal ngal yo yimɓe nganndu ko hunde wootere jiidude nene e baaba nde wawa sirtude ha woni hande kala nge ha mbimomi ceerno ko waɗi yimɓe no kulma o wi kulɗo kam fof ko say kala mo suusa kam ko say mbimi nani wiya kala duwawo mo duwiɗa Allah ne jaabo o wi aɗa gonɗini mbimi eyi mbimi donam o wi addu kalis mbimi alami ala kalis yimɓe ko duwoɗa mi heɓa kalis o ala ko ma gadda o wi caggal armi duwanoma o duwani kam caggal noon woni relation cakkitiɗo o ɗum waɗi mbimi mbiɗa nimsi komi andanomo gila e zamanu law so alaji abou waɗi sir wayi no wayni so tawi Allah yettama ceerno Abdoul Aziz radiyallahu ta'ala anhu o yettante Allah kanko woni lomtiɗo sirru Ibrahima inna Ibrahima kana ummatan qanitan ko Ibrahima goto Allah haali e Qur'an o wi Ibrahima ne yonani kam leñol ngol fof hay goto o wiyani ene yonani kam leñol ngol kono Ibrahima o wi kala ko cohlunomi e ummatu Muhammadin ko cohlunomi e tagoran ko Ibrahima ne yonani kam on ɗon neɗɗo goto ceerno Abdoul Aziz wonno ko Ibrahima yenke saabu kala to dari haaju humtima ɗon ko neɗɗo goto jaati kono noon ko umma o woni représenté to nder yo Allah yommo moƴƴere somi sakkitoro haala pular na kala ɓe mbi kala lekki so tawi lekki wakino mum ene ƴuuña ene ara less yimɓe ɓe laaɓaka beela makki wawa rondade ko adi ki rondino ko haydi ɓokko lekki ɓokki so tawi ƴuuñi so mawni tan haɓɓa ko babmum haɓɓatno ɗum waɗi alaji Abou Ndiaye so tawi o wayidani ko wonde caggal kiɗon ɓokki waɗi noon ɗum noon miɗen kalna on ko min ɓurani on andude dendagal gonɗo ɗo ene liggo e haalirde nde ɓe kalinaɓe mbi ko 53 woni ɗo ne liggo hande 53 Allah waɗi hawri koye inde Ahmad ko ɓurɗo wawde yettude e tagore Allah nde ndeke wadde jetten Allah min ngala caɗele mbiɗen jiɗodiri mbiɗen nanodiri mbiɗen pamodiri ko oɗo galle wonnano kalɗo guettati ɗi fof ndendiɗo pulago ngu ceernagal ngal ngaluji ɗi gendiyankagal ngal kala ko cuhluɗa e bani adama ne hawri e oɗo galle a wawa serdude oɗo ko ceernajo walla o ko pular tan yaari walla oɗo goɗɗum yaari sowona taw kanko wima min ko naggam jarumi wadde minen foof ndendi gollal ngal hande so tawi en darima ɗo eɗen jetta Allah fala budda wooda ɓe cuptiɗen jettanen ɓe Allah kono noon nde wonno Allah ko baɗɗo e Madina Gounass gonga wona ko kereya mais anda biɗo yo on puɗɗiro séminaire o ya ayyuhalladina amanu in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu mi anda biɗo on noon kono ndeke sikki ala ko wiyete Madina ko suuɗi ko e ko feeñi ko fof ko gonga Allah yo Allah rokku en heddade e on ɗon gonga ɗum noon minen liggotoɓe e Dakar FM e jogorɓe arode fof mbiɗen mbiya yo Allah juurnu gurdam alaji Abou Ndiaye ɓeydanamo cellal ɓeydanamo hattan Allah goto wawi rende neɗɗo e perguitte yo Allah renmo e perguitte yo Allah wallu fof yo Allah suur fof hoɓɓe ɓe mbiɗen mbiya ɓe bisimilla ila yawmil qiyamati assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. mbimi bandiraɓe caggal en garti haɗo en mbaɗi Dakar FM en mbaɗi ko mbaɗɗen fof kono mi yiɗa yaltude wuuro ngo sabu mi haalanani on holi min wonɓe ɗo ɓe eɓe gandimi ɓe jittinami ɗo ɓe oɗon ɓeɗo fof oɗon nana oɗon jiya kono no wawi tawa on ganda e leƴƴi he to jeeyaɓe mbiɗo wiya tan komin animateur journaliste Samba Coumba Ba kono miɗo yiiɗi wiide on ne kadi komin bambaɗo Samba Demba Diaɗe e nenam ndiidi ummaɓe Baba ceerno Alhaji Mouhamadou Siraji diine nde o immi Gurel Seydou Gurel Ba makko to wiyete cikkite sera jangel ko fayi Mbouru ko ceerno Baro ɓe jeeyi Madina Alaji Ali to Bamo Ousmane Thiam ɓe telliri sare Alpha Leydi Gambi ɓe tellori to wiyete misira Ba Mariama Wuro Sirif haɓe taniraɓe nulaɓe Allah ɓe gari mandat duwan timbintala Madina ko kum Alaji Mamad Seydou joƴƴini bagage mum hamdallahi sa yimi haali wiide komi bambaɗo ko on jinniɗo Abdoul Aziz Ceerno eyi yoni kono minute goto mi mama miɗo jooɗi Dakar makko miɗen gaji to capantati ministére na jooɗi kanko Abdoul Aziz Ceerno wi ministére ɓe oɗon gandi o mi wala ko bambaɗo amen ma on nawimo makka ma mi nawimo ceernayo gimmi goto fof wi komin nawata Samba Coumba Ba Kouraysi Thiam mbi ala komin no wondi Tamba ɗo Tamba komin nawata mo Sidiki Gabaɗi komin nawata mo Coumba Dem Yumum Abdou Diouf Louga wi komin ɗiɗo ɗo nawde Samba Coumba Ba kadi komin woni puuɗo ɓeɗo tato fof nawi kam makka inde bama Abdoul Aziz Ceerno kono noon mi raɓɓininan tan sam e ham e yam Djibril Yacine yam Boun Yacine
magama gulɓe ɗol magama e jaadiga magama foguma mi rahma komi daɗi gasi kono noon ko mi welti tan somi ari madina mi weltoto Abou Ndiaye yallah reene Abou Ndiaye yallah teɗɗine Abou Ndiaye yallah suure mais Ibrahima Seydou Dia woyoma a Tambacounda mbiɗuɗa ɓiɓɓe Tamba fof gadduɗa yallah yoɓɓon Ariyetturabi Jola emani Girotinnoɗa ɗugal Saramata annabi Mi wawa wile beɗo Bihalayidam Engoɗora jomen Daka FM Mi wawa wide mbida Halayidam Engoɗora jomen Daka FM Gandal go jangini Pine go findini Halaje laptuye Daka FM Gande go jangini Hayne go findini Halaji laptuye Daka FM Kalaji do famde Dine esuna Yo hettora jomin Daka FM Kala jito famde Dine sunna Yo hettora jomin Daka FM Wazifa jila tude Batu jisuna Heto dumpama Daka FM Wazifa jila tude Batu jesuna Heto dumpama Daka FM Qur'ana la dudo Jango bewa bedum Heto dumpama Daka FM Qur'ana te dudo Jango bewa bedum Heto dumpama Daka FM Serembe laptube noddene njewta radio meden Daka FM Serembe laptube noddene njewta radio meden Daka FM Charjalal dineba yodama golema e gardo golma radio Daka FM Charjalal dineba yodama golema e gardo golma radio Daka FM jangude demde men anduɓe pine men gollatay radio men Daka FM janguɓe demde men anduɓe pine men gollatay radio men Daka FM an jiɗɗo andude hettomi halanma no foti bata ngam nande FM an jiɗɗo andude hettomi halanma no foti bata ngam nande FM capanɗe jeenayi toɓere jeenayi waɗɗum kettoɗa radio Daka FM capanɗe jeenayi toɓere jeenayi waɗɗum kettoɗa radio Daka FM Alhaji Abou Ndiaye yoɗama darnema jopodi gollema Daka FM Alhaji Abou Ndiaye yoɗama darnema jopodi gollema Daka FM mi wawa yejjide bayel Seydi Mbaye e Sileymani Gollo harlebe FM mi wawa yejjide bayel Seydi Mbaye Sileymani Gollo harlebe FM ya Rabbi jomam ya junnu ngurdam mo sabab mudum wadi Daka FM ya Rabbi jomam
ya junno gurdam mo sababu mudwan wadidaka FM Aritu Rabbi Jola emahi Girotinno dadungal Sadamanta anabi Miwawawi debeda Bihalayidam Engodora jomen Daka FM Miwawawi debida Halayidam Engodora jomen Daka FM Gandal go jangini Pine go findini Halaje laptuye Daka FM Gande go jangini Haipine go findini Halaji laptuye Daka FM Kalaji do famde Dine esuna Yo hetto radio min Daka FM Kala jito famde Dine sunna Yo hetto radio min Daka FM Wazifa jila tude Batu jisuna Hetto dumpama Daka FM Wazifa jila tude Batu jesuna Heto dumpama Daka FM Qur'ana la dudo Jango bewa bedum Heto dumpama Daka FM Qur'ana te dudo Jango bewa bedum Heto dumpama Daka FM Serem bela tube noddene nyeuta era jomeden Daka FM Serem bela tube noddene nyeuta era jomeden Daka FM Charjaral dineba yodama golema e gardo golma Radio Daka FM Charjaral dineba yodama golema e gardo golma Radio Daka FM jangude demde men andude pine men gol